yimɓe ganda wutte pulaar e wutte dewal Allah nana jaadata so tawi on nani murtuɗo wona jartudinɗo wona baɗowo gueɗe beñi lundiɗe e nana sare ala saaha men ɓoyɗo o nde min kaɓantono jeytare Afrique e gotago Afrique min pulɓodira e général de Gaulle en e amen ma ligga ene woɗɓe helmere nde mbiyanmi hande ñiilal révolution waylare timmoni min gandano ɗum min mbi kisoro murtuɗo tengtu leydi Mauritanie to ɓaleɓe ko yaɓɓaɓe jaggirɗen tan toon kono koko jalal jangal e jasgal ene maccuɓe ɗum noon neɗɗo ko ma tiɗɗito ma filñito ko ma wuññino ko ma girnito ko helmere murtude nde tan arno e hakkille amen min mbi min murtani gonga saria e potal emin murtani ɓamtare min murtani enen wellitare emin murtani jalbin dewal Allah ngal emin murtiri ndimago ɓamtu ɗemgal amen so ɓon kaali kañum woni gendi gurdam amen fof noon Allah ɗowi min waɗi min hen min ko pari janggumi duuɓi sappo gande towde kemmi doctorat kono wiye nintelal science politique mi janngoyi syndicat to leyɗele russe to mi ɗon nokku walaade kuuɓal syndicat ji leydi Mauritanie mi janngi toon e duɗal Afrique aji Amérique latine duttima to wiyete Kiev donc mi jomsudem donc mi ɓiɗɗum toon to wiyete Ukraine to leydi russe université biyet Tars Shevchenko ndondimi toon gande janngumi ko wiyete mécanerono e adna senior relation international gattumi Paris université ji mi janngi hen ko heewi so haaldi gonga gurdam fof mboɗo ɗaɓɓa gande kono gande ɗe fof jinmi wattumi koye pulaar wa ɗum ken gendi mawdi mbanni ko mawdi gila dande ma winil ha dande ma e Sénégal duuɓi ujunnaje sappo haɗen bisa en arde taniraɓe men ɗo ina windere nde eɓe jaa yiituɓe gandi yiituɓe bindi taniraɓe men tedduɓe laaminoɓe enne windere nde wasde andude hoore mumen nono moƴƴani neɗɗo so anda tarih mum neɗɗo so anda pinal mum neɗɗo so naftoraki ɗemgal mum neɗɗo so jetti Allah mum ɗon wona neɗɗo e nan ko dammuwol bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɗum min paami ko ɗum min darani kono yoga yimɓe paamani ɗum cikkuto gurdam tan ko wutte wuttulo tan harande haranne piito becce tan nde mawni kino pinal wañƴo e mawni kinare tawi toppitaki ɓamtare woni hunde fof so tawi ken mbi ken julɓe l'islam ko gonga ene selli yimɓe ne ƴeeŋa gande ene ƴeeŋa aduna ƴeeŋa fof ene ƴeeŋa so wona gorano kanum tan woni ko waylotako ko kañum tan kadi ene jibini en no fof ma en garto hen saabu juma mawɗo paari o mi waɗi hen jewte le Coran source essentielle de la science anduɓe kawa holno ganɗe gummori en e gorano ma en jewten goɗɗo jogui weltare mawde gila bismiɗonmi gummimi enen France jaɓɓiɗonmi to dalbere diwoje ɗe aéroport ene Kennedy ngar ɗon eri ɗon yimɓe an gummiɗa ha ɗo e bandiraɓe tedduɓe garɗon ha toon Philadelphie a New York ɗo e woɗɗonni e werlaji moon garɗon gila waktuji tati kikiɗe ha waktuji tati jamma ko ɗi comti gardumi gummimi Paris garmi Allemagne tawi ndiwo ponno ko addudemi ka enen yeehi minenata Allemagne demgal Farais ko ɓelere gajjal no fooƴi anda ka nder windere nde nafimi tan ko Allah e kelme ɗiɗi ɓe jeeɗi comti Allemagne naɓe heɓe mosanaɓe mi wiyaɓe holno bonjour wiyete Allemagne mi wiyaɓe juuɗen appel mi wiyaɓe holno merci wiyete mi wiyami daken somi wi joni groupe an appel daken tan ɓe nangga juuɗam bakki jeego ɓe ballimi ha garmi New York ko garmi ɗon ko kadi ko wiyete tufde dalbere nde tawmi ɗon kadi ɓaleɓe Amérique naɓe kadi jendiyam ko comti ɗi tan ɗi kayitaji fo ɓe pewni jaltin tammum lobigol onon ɓiɓɓe mbimi wonɓe ɗo ɓe fof jaɓɓolmi jaɓɓugal ngal on meeɗani jaɓɓade mawɗo leydi gummiɗo Afrique ari ɗo henno ete tampere nde dañmi e nder gurdamam mi yiiɗi ɗum Allah mi weltima saabu Allah on momtani kam nde ɗo tampere saabu heɓtinde ne dardam Allah jarama on jarama ñande jambareɓe Mauritanie jagga jiggo Tafsir en Youssouf Gueye en e woɗɓe Saydou Kane en Ibrahima Sarr alay sagal mi siftoro kala ɗo gonmi Ibrahima Sarr e Saydou Kane mo darodimi haɓanade ɓamtare ɗemgal men
neɗɗo jagge ɓoore haɓɓide enne isum geɗe ɓurɗe bonde enne aduna ɓe mbaɗama ɗum to wallata to so yehi ha muusi jibgo taxibre yo bandiraɓe tinɗe muñe ñagoɗen en fof Allah gueɗel gotel tawde tan Murtudo Diop tawani en ɗo kalɗo woni aduna he kanko tan goto ko kono ko daranɗen en kaɓane en fof somo wuuri kanko tan goto wawi lomtade hen ñagoɗen Allah hoto Murtudo ar ɗo bandiraɓe moƴƴi wette ɗum ndeke noon so Allah waɗi koddirejo mum egginiɓe Allah waɗi koddirejo mum min wurni kam fawi amenen tampere ndekene kamɓe wirniɓe ɓe birnade tawi mboɗo dari oɗon dari kaddi gurdam miijoji ɗi ɓe donino dalƴolnoɗe e mabɓe en ndono ɗiɗon miijoji eɗen dalƴiɗen e mabɓe ha saria e potal ndimago ɓaleɓe Mauritanie laato duuɓi nogas Allah uddi noppam ɗi duuɓi nogas mbaɗa woni niɓɓere bandiraɓe moƴƴi men e tedduɓe duuɓi jeegom Mauritanie Libye Irak ene jiilome bonɓe jambereɓe jaggama mbarama ɗo Murtudo woni aduna fof yo adde ware Allah waɗi men niɓɓere nene suurima tinɗen ciftere nden Tidiani an ƴallurumomo yafoma jambaro ene sakka radio ji holde ceerno Murtudo nene woni mbaɗa majji tinɗen ciftere no Yerodoro Diallo o jambaro moƴƴi wonide dariɗo e haare men darinoɗo holto ceerno Murtudo woni penale fof Yerodoro Diallo ene saktude ene radio ji eyyi Allah dandi wari jambareɓe eyyi mi arti enne Mauritanie noppi ene cukki neɗɗo jangga rondo gande duuɓi joɗo duuɓi nogas noppi mum ko bindol hay nenam mi wawa haaldude mum so tawi ene wawa janggode bandiraɓe to ɗumen muusi kol Tengelle Ba meeɗan dañde ɗum Souleymani Baal meeɗan won dañde ɗum Umaral Fouti meeɗan dañde ɗum dendagal ɓiɓɓe halpulaar ɓe jibinaɓe e aduna o jambareɓe darniɓe leñol ngol meeɗan dañde holo oɗo musidɗo mo dañi kono mi yettiri ɗumen Allah e nulaɗo muɗum enen ko hodde e dow ɗum mi ari mboɗo ñawi e Mauritanie mi jokki haare pinel mi jokki hen haare politique yimɓe fof ene ganda ɗum Sénégal Mauritanie Gambie Guinée Bissau Mali ha Burkina Faso bang yo bang bandiraɓe moƴƴi ɓe kadi iblis sappo e joyi ujunere neɗɗo Sénégal ɗo totta ɓene seedenteje pulaar tawi ko laamu suufi Mamadou Ndoye dillini enen bang yo bang leydi ndi tawi noppi enen ene cukki safara o ene muusi ene tiiɗi nogas e ɗiɗi million walla nogas joyi million enen CFA yaltin ɗum men ene weeɓani mbaɗa sippire hen ko Allah USE fed Amed Mali Gaye nde ceerno Ba en Boubacar Kane en ko kañum tottimi bio ene gartumi garmi France ya safar nof woto ko temedere e capanɗe jeegom ujunere en nouveau franc mbiyen nogas joyi enen ujunere enen euro noppi ɗiɗi fof ma won capanɗe joyi ujunere euro mboɗo jogui ko wiyete sécurité social kono kañum rondata ko ene safar o ene gueɗe gueɗe eyyi holto ndin jawdi ene heɓete kadi taw ko machine ngaji ɓurɗi ñellitade ete kadi ina foti kadi joguede ko machine kadi faboya taw o so boni ɗum to lomto hay goto meeɗan ñagade mbuuɗo hay goto meeɗan ñagade